boni fere makko jol jol balejo kurum kadande eɓe goni tan bone ɓe gontanimi bone somi yaltiɓe darami somi naatiɓe darami koɓe seelanɓe no pamirta temi wattanma hen ɓe ko ɓora ko ɓe ɓuuri wawde ñamde kunduɗo mabɓe wallahi mami waɗa kono mi ala ko ɓi woni ɓiyam ina muusi haa ko ɗon wawi haadde kono noon golle Allah muñ ñagat Allah moƴƴere nena neni haala ma Allah waɗi fof yana ko ɓural kadi wande no muusma no muusi kam no ala no mbaɗɗen wallahi sinno sago kiitira wayata wof wiino bogos ceerno abou mbimami ceerno abou ɗum ko kilinen ma mbiyatma ceerno abou haa mo juuroɗa an mi hul min mbeɗa nder suudu dalmi tan ko gulaani debbo no wulla ene lamsa mbimmaaro ko gonɗo koye dugde ni o garnoɗo ƴewanede o garnoɗo ƴewnede o muusi ƴewngal haala nde no muusi no liggortoɗa ojo so huccinima yimaɗa juurno ɗum fewani so yi kon ko wondi ko juurnoɗa ni an kay mataw an kay alcoɗo ɗo han an bogos ko juurni ko par ce que kulon ɗon kulonɗa mo ɗum an min jahnode mi yani mbiɗa yaɓe adde oɗo noddu kam client am noddu kam ɗum ɗo ko client noon client kay o haalde ɗo an bogos wadde engagé affaire o ni mi engage yim mi warta arde ƴeew somi defi galla defna mayɗa hersara somi defi galla ɓe nokkatma bottare ɓadda mbaɗa gorko safari lalda e makko bogosamo yo yoɗi kam hen ha bogos ma kanko mo woni dow makko omon toon hebbini laamu ko gadduluwa keso galle teddugal ñollum kedi ceerno abou joni ko min mbiya ko nomo guise coy machallah mi ara tan ƴettum mbusam ɓenndude nde no moftumi ɗum giɗa yiyen min garɗa ɗimtinani moyti an ka pelli ɗum a fijande allah mone jeeydi joni gasi ayi an kadi ne woni ceerno hanni laatel puccu taƴaki no wuuri puccu kono ɗon doga woni ceerno wiide mum kese pulle laaci ewo sawa no gorɗa yaw gasi hen boni fere makko jol jol balejo kurum